assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini monon kala mi juurima on kadi mi ñaguini mon Allah moƴƴere min woni Seydi Ndiaye ɓurɗo loldirde villageois Ndiaye gorko mo lopel fala Allah bon mo nani villageois Ndiaye ko village woni ko Foutangue kono jillu hono mbaɗo hono dani ko ngol won première fois woni lawolam gadanigol yaade tourné e jillu Fouta yaadude yero jillode kam machallah yettere Allah no fewi jillu ene rewi lawol machallah hay sono waɗi tampere ni ko welammo ɓuuri hewde quoi machallah nde wonno guure ɗe gona gotum wuuro mo garɗa fof kadi a yiyata toon kadi jeese goɗɗe machallah rabbi ko welamma tan dal jimi ɗo ene jillo ngo ɓuuri kam welde jillo ko adi fof ko hayo so neɗɗo hay nani hayo kam wona teraɗo wona piyaɗo sa nani hayo ka jaɓɓaɗo sa naate wuuro min nanami ko hayo noon ene yetti e ɓerdam quoi par ce que mo bismaki mo wawa teddindema te bismiɗom kañum teddinma mo teddani kadi teddinta fuurankoɓe ko tedduɓe fuurankoɓe gandira ko teddugal e muñal machallah yimɓe yajɓe guure ɗe foof kadi machallah ɓuuri kam mettude tan wuuro momi suwa yaade kono guure mo jamde fof ko welammo ɓolo gummi hen momi suwa yaade ene mettimi taw eyyi ko ɓuuri wadde kam marqué ko ɓuuri mbattude marqué jillo holko kadi wonanno machallah de ter ko jaɓɓugal ngal de nawtami lakar min somi yi tan yimɓe tan ene mbaɗa hayo sukaɓe mawɓe tan ne gulla hayo ene waɗi kam ene tuusimi quoi machallah nde wonno neɗɗo oppa haaju mum hammu mum oppa wonen ga goppoɓe barmeji men pawno barmeji wonen takkiɓe taw corani so jimin naati wuuro tan kañumen fof goppa Allah siri ko mbaɗanno fof gara ɗum ɗon bon ko hunde moƴƴere ko hunde teddude quoi kadi min mbiɗa yawasiwa kadi bandiraɓeɓe yo paam tan somin gari barmeji goppama yo paam rek yoɓe ɗacciri horoɓe dugde horoɓe ceere on goppu sukaɓe guura guure ɗe foof noon guure mo jami ɗe foof hol ɓurgo hen weldemi guure ɗe fof den beeli kono kam hono kasgas mi suwa taw darde taw kaskas e wuuro ngo ne tuusimi machallah wuuro ngo ne welimi guure ɗe fof ne beeli noon kono ngoɗon wuuro kadi aɗa andi hunde fof waɗi ɓurɗo mbeɗon wuuro ngo ko wuuro ngo welgomi noon machallah kaskas wuuro ngo ne safimi holko kalatmi série mo tournatmi gonmi tournude o to eriyam kesso woni dewgal série o ko yidde tan wiide bandiraɓeɓe ɓe mbatta hakkillaji mabɓe Full TV ɓe mbaɗa abonné ɓe branche toon charge uji hectare uji foof ɓe concentré o toon hakkillaji ma fof ɓe keddo toon ko hunde série so haali wiyete ko mantuɗo kono mbatte toon hakkillaji tan dal bandiraɓe ko jimmi haalde tan ko wiide mo tan komi ñaguirimo sibi Allah e nelaɗo mum jaggo noon kam soɗo jiiɗi wallude min villageois ballo toon ko yero so balli yero so dañi minen fof min dañat so yero so weltima ko minen fof beltoto so yero so suurima ko minen fof cuurto wadde noon ko mbiyatmo tan ko naggam min on partie mbaɗon abonné Full TV o noon ko yero nin ɗum yero jiɓin ɗum kono wona yero goto naftorto Full TV ko minen fof ndendi wonno ɓiɗɗo so jibinama wiyete yo barkin Allah andi hol naftortoɗo Full TV noon ko enen fof ala kaari enen fof jendi pote Full TV nangon hen juuɗe mon sappo mbaɗon partagé mbaɗon like jokke golle o yadata koye partagé ngol ɗum ɗon en touché mi quoi jokke golle mbeɗa yela ene welimi kono mbaɗanimi partagé mi salmini moon yo jaam sokko e mum mayde guedde o noon kala